Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe yeeɓiyankoɓe Dental Dina TV, en garti kadi e golle men jahannoɗe. Nde wonno ñande fof eɗen ngara ɗo eɗen gadda ɗo mo ganduɗa kañum ɓuuri andanden golle ɗe, hono ceerno men Abdoul Aziz Khouma, kanko ɓuri andude golle ɗe, ɗum sabi rokka golle ɗe. Hande noon yewtere nde watte koye Pular, nde wonno garɗo o ko haal Pular, kaalo Pular. Wi noon galle o kala garɗo e mbadi muɗum hokkirte ko yo haalin mbadi muɗum. So garɗo o ko jolfo haala jolfe, so garɗo o ko haal Pular haala Pular. O noon ko Pular nanata, wadde koye Pular haala inchallahu taala. O wiyete noon ko Mouhamadou Baba, kono o ɓuri lollude ko wiyete o molli o lolliri, mollili. O jeeya ko nokku men biyeteɗo Hayre Law. Kanko noon ko baɗam ngaddet, min e yummakko tan jiidi yumma e Baba. O arno ko mawdu Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Min to Allah addima e galle he, wadde ngara mbaɗa yewtere fatude e sallallahu alayhi wa sallam. Wadde yewtere nde ko toon nde fayi inchallahu taala. Joni noon dokkemmo konngol o bisme on saha natanen golle men inchallahu taala. Ceerno Hamadou Baba, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala kalna en nokko wiyete ko Dental Dina TV. Bismillah. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلى شيخنا الختم التجاني توجهت لنا همة للغير ليست تميل، به في الورى نحظى بنيل مرادنا ويلقى لنا عن كل ضيق سبيل. رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. شغل يتود الله يجود النبي صلى الله عليه وسلم. بندراب مسبة تدوبي Dental Dina TV, on calminama calminmaji l'islam, on kofnama kofna l'islam. Salamullahi aleykum wa rahmatu wa barakatuh. Jam Allah e mon, kisal Allah e yurmede mum e barkeji motolu toon. Bi fadlillahi wa mannihi wa karamihi wa husni awni. Bural Allah e teddungal muɗum e ngarɗum ballal muɗum e meɗen. En ballikinima Allah subhanahu wa ta'ala arde en joɗa ɗo e ndeɗo jonde. Barakallahu en ballikini ɗum Allah. E arde yewtude e ko jiɗɗen yewtugo. En calmini jinnaɗo meɗen, ceerno meɗen, kadi ewa musidɗo meɗen kaw yayali, en juurimamam, en beltanimamam e darde makko nde o dari e l'islam. Ewa kala ganduɗo en andirimo ndeɗo darde, fa tabarakallahu enen kadi en beltiri kadi joddade makko e ndeɗo jonde. Ɗum noon kaw ya min calminima min juurimama. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Joni min namdotoma ko indema
holko addi molli o tabarakallahu mi weltanima kadi no feewi e ɗeɗo namde min mbiyetemi ko Mouhammad Babali almashhur molli ɓurɗo lollide molli no mbiɗa nane ni inde molli nde noon ko hayrankoɓe mbiyatami nden inde innirimi nden inde ko tanam Nafissatou Alhaji Mouhamadou Zeynoudine Ba rahmatullahi alayha radallahu isamaha on innirimi nden inde o molli noon way kono wiide lefol ni e mbiyata mawɓe liwduɓe ewa kala hinde fof ene jogui lefol muɗum le hinde liwduɓe noon mbiyata ko ceerno molle ɗum addi molli o an kadi kanko watta wiide molli yimɓe fof mbatti noddide molli kono indam deftere min ko Mouhammad Babali ɗum woni indam deftere holto jibinoɗa e nokkuji meɗen min jibinami nokku meɗen e wiye Hayre Law en calmini bandiraɓe Hayre fof en juurima inde khalifa o ceerno men jinnaɗo meɗen khalifa ceerno Samsuddine khalifa Alhaji Mouhamadou Zeynoudine Ba hono ceerno Mouhamadou Mansour Ba wa ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah juunata nguuram ɗam sellinam sembinam e ko wuro men Hayre jibinami ko toon jibinami ɗo Hayre ɗo jibinami kadi holto mawnuɗa e nokkuji hoto ndewɗa e nokkuji kadi eyi tabarakallahu jeyami ko Hayre ko toon jibinami kadi ko toon nehimi kadi ko toon mawnumi mi gommi ɗon haa ko Allah haaji tabarakallahu noon e jinnaɗo mo kalmi ɗo o joni o ewo ko e muɗum juuɗe muɗum ewa didanami Qur'ana ko e juuɗe tanam ceerno Samsuddine Ba rahmatullahi alayhi ko e juuɗe mum didanami Qur'ana kanko ne watti kam e juuɗe khalifa makko ewa ceerno Mouhamadou Mansour Ba ko e juuɗe mum janngumi Qur'ana ko ɗo gadimi janngude Qur'ana ɗo Hayre ɗo ewa ɗon janngumi ɗon ha garmi ilayhi yurad babam itti kam ɗon watti kam e juuɗe ceerno Mamadou Djibi Acci watti kam e juuɗe muɗum ewa so tawi ɗum ɗo kadi ɗum ko namdami joni jinnaɗo ma gorko o e jinnaɗo ma debbo o no ɓe mbiyete anda kadi holno jejjirɗa hayrankoɓe ɗo ɗoni jinnaɗam gorko wiyete ko ceerno Muntaka Ali ibnu ceerno Mouhammad Baba ewa to banggue dewol ceerno Muntaka ibnu Nafissatou Alhaji Mouhamadou Zeynoudine Ba ewa babam noon ko jibin ɗum ko Nafissatou Alhaji Mouhamadou Zeynoudine on woni khalifa ewa Hayre mo andam kala namɗo mbarodi kala mo anda mbaron kam nani ungali muɗum ceerno Mouhamadou Zeynoudine o wawi e nder Hayre e nder Fouta e reedu Fouta foof ko on jibini yummum babam en calmini ceerno Muntaka en calmini gallo kala en juurim ɗumen en calmini ñaganmo Allah kadi juude balɗe moƴƴude battane e celle timmude e ñaagui ɗum dendagal julɓe kala eyi ko ɗon kanko woni jinnaɗam gorko jinnaɗam debbo noon wiyete ko Hajja Ruqayyata ani mum no mbiɗani on jiidi yumma e baba eyi wonne kadi ko woni ko Madina Gounass en calmini khalifa Madina Gounass hono ewa ceerno Ahmad Tidiani Ba en juurima ɗum kadi en ñaganima ɗum Allah balɗe juuɗe battane moƴƴe en calmini fof nde wonno wiide limta tan no foti limtide ne wawi juumore ara hen taw kala mo ganduɗa poti limtude limtani ko on gadore ɗen e jannguɗen ko Hayre e no mbiɗen ni e juuɗe ceerno Mouhamadou Mansour ɗon bindanami bam itti kam ɗon nayi kam to ceerno Mamadou Djibi Acci janngumi ɗon ewa ha Allaham towi ɗon itti kam ɗon kadi o nayi kam e juuɗe ceerno ewa ceerno Oumar Adama Acci waɗi kam e juuɗe mo ha jettimi allolam gadanal gummimi ɗon ewa jokkoyimi funnague to wiye Mbumba to ceerno Mouhamadoul Amine Wane ɓurɗo andirede ceerno Jamli Wane jokkumi e muɗum ko dañi hen kadi ko Allah haaji o itti kam toon kadi o nayi kam gollere coddiɗo Allah ceerno Abdourahmane Demba Kumel ɓen fof enen duwonoɓe nguuram juɗɗam wondude e cellal nde wonno koye gadi ko ɗo rewa namdiɗa ɗum noon mi haalanma tan e tartibe no rewiri ni ewo janngumi ɗon Allah waɗi ha dañmi ɗimmalam ewa jettimi allolam ewa Allah hokkimi ko dañmi Qur'ana ewo jinnaɗo kadi gartumi wi kam yami mi faya Tiwaawan
on saha kadi jinnaɗo sellani han kadi goƴaji aduna e fof kadi an neɗɗo woni mawɗo o wimi noon yami yami faya Tiwawon to juuɗe Ceerno Ahmad Tidiani Tall toon puɗɗimi janngude sharia janngum toon ha garmi Khalil gommi ɗon paami Mauritanie ɗon han kadi woni koyngalam nadde Mauritanie e juuɗe Ceerno Mouhamadou Bassir o windi ɗum kadi ɓatake no windirno ga kadi ɓatake Ceerno Ahmad Tidiani windi toon ɓatake mi yaha toon jokkomi toon on noon koye almuɓe e Ceerno Mouhamadou Bocara Kane e hoolaɓe mum kadi jeeno gondu e muɗum janngumi ɗon nahwu jannguɗon fof toon no gadirmi Tiwawon janngumi nahwu janngu fof kadi jaami toon kadi e defte kadi Qadru Nada en han kadi defte nahwu fof janngumi ɗum ɗo hankadi taw wonde mangu hankadi mawni nde wonde Allah itti kam ɗon nayi kam nakshot e juuɗe Ceerno Daha Dukke rahmatullahi alayhi kamɓe fof en duwone mamaɓe e yurmede Allah wone mabɓe inchallah ko ni ɗum jaari alhamdulillah joni noon nde ko mbiya toon nde gartuɗa ko wuuro men walla ko paɗa ko banggoɗɗo e min ko ala kulli halin ko ɓuuri hewde e gurdam am caggal nde gummimi hayre paami ko Mauritanie noon mi woni ɗon duuɓi kewɗi min jangga toon no mbirumami min gonde Ceerno Daha Dukke rahmatullahi alayhi min gonde makko ha ko Allah haaji e min e musidɗam goto en wiye Imamu Nafi min calminimo min juurimamo ewa min gondi fodde duuɓi min gondi e waɗa min tette kañum adi min toon tabarakallahu kadi ene jogui saqafi e mawɗo ewa min gonde muɗum suuru min huuri min kadi ha Allah waɗi kadi min mbawi gueɗe kewɗe ko e sababu ne kadi ewa haqqilantagal muɗum kadi waɗa en conscient ji foof min gonde mo fodde duuɓi min jangi ɗon min jaltumi toon non paatumi gartumi ga e Sénégal kono ɓuuri won toon ko ɗum woni asasam toon jooɗimi eyyi kala namdi ɗum ɓuuri andirde fof kadi ɓuuri andirde ko Mauritanie eyyi ko to min janggat to min janguinto Qur'an wala jangi ɗo sari eyyi min janguin hen sari min jangi hen Qur'an foof min ɗo min janguin hen joni noon hokko dillema eyyi dillam ko ɓuuri hande lollude hande koye almudagal ewa wallude jaaɓe Allah haajuji men e foof ewa wallodirde e julɓe inna Allah yu'awnu al-abd ma kana abdu fi awni akhi ko fodde ko Allah andini min e gadal asrar min jangina ɗum joomumen kadi min gollodira e joomumen eyyi ko ɗum woni nguuram men foof kadi ko ɗum woni komin parnoto ɗum komin titorto tabarakallah yo jarama fewi Allah waɗi hawde hen barke allahumma kadi nenne mbiɗa mbiruɗa ni a tongi haala ka e tongode muɗum joni noon artenen nan kadi lowdi golle meɗen garɗe ɗe wonno koye ñaɗo sallah sallam wona ha joni meeɗa sertede hen koye tan wona jamma e sokki hiɗe kadi koye jumnende nde wona joni wadde naata lowdi ndi joni noon jiɗɗon ko namdade nguuramɗe sallllahu alayhi wa sallam e fuɗɗode nde eɗen jara noon haɗo Allah haalni fof inchallahu taala tabarakallahu en jiiɗi haalde nguuram annabi sallllahu alih w sallam ko fawte qasida meɗen majmul qasaid li mawlidi nabi sallllahu alih w sallam e deftere meɗen cheikh al islam alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu kankone o haali e annabi sallallahu alih w sallam kamɓe fof ɓe manti annabi kala mantannoɗo annabi sallallahu alih w sallam e jaaɓe Allah manti annabi sallallahu alih w sallam kono noon enen hannde enen jiiɗi arde ewa baytuji makko ngo cheikh al islam alhaji Ibrahima Niass ko wi e nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam ewa kanko noon so tawi lewru mawlud darim o mantanno annabi sallallahu alih w sallam guila fuɗɗode muɗum ha wortode muɗum o yima jimɗi ɗi so gayni kadi fire omo haala noon jibinaɗo sallallahu alih w sallam nelaɗo jibina ko Makkatal Mukarram toon woni o jibina ewa wiyama koye hitande ñiibi ko adi e fergo duuɓi 53 ene adi fergo so dañi banggue miladi Isa noon ene hawri e duuɓi 500 ewa e 7ɗi wiyama 7ɗi e goho e miladi Isa ene hawri e banggue lewru tubakoɓe ewa avril Naysan woni mois de avril nogas avril ene hawri e muɗum eyyi ko nden wonde o jibina won wiɓe noon ko jibina ko jeeta rabiul awwal won wiɓe o jibina ko jeenayi rabiul awwal won wiɓe jibina ko 11 rabiul awwal
wono wiiɓe o jibina ko sappo e ɗiɗi rabiul awwal ala kulli hal ƴettuɓe gila goo kam en mawni annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum ko ene wayno mawni so tawi ko jeetati e o dañi jeetati nde lewru ndu fof ko neɗɗo ko foɗɗo mawni annabi sallallahu alaihi wasallam kono ɗeɗo ñalawmaji ko ñalawmaji teskadi e nder lewru he jeetati ɗi e jeenayi ɗi e sappo e goo ɗi ha e sappo e ɗiɗi kono sappo e ɗiɗi ahlu sunna fof ɗum jaari kawɗu ko e sappo e ɗiɗi nde e cheikh al islam alhaji ibrahima Niass noon o wi e jimɗi makko ahlan bi chahril mawlidi zakkarana bil mahtadi aslil usuli sayyidi habibina al mubajjali qad kana khayru mursali qabla al wujudi al awwali wa lam yakun min jandali li aslina al mu'assali lam yadri khayra al khalqi في خلقه والخلق سوى الإله الحق من ملك أو مرسل فشأنه شأن عجيب ورمزه رمز الحبيب للحبيب لأف غير مسكل يا للإمام المعتلى متى عجاب ببلا لولاه دام مشكلة لأزم ما قد ينجلي صلى الله عليه وسلم وي أهلا بشهر المولد ويمين باي بد بسمه لورو جبناد نلاد الله صلى الله عليه وسلم en mbino kanko na sallallahu alaihi wasallam o jibina ko e rabiul awwal kanyum woni rabiul shuhur on nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woni rabiul qulub ni rabiul shuhur non rabiul awwal ene way e lebbi sappo e ɗiɗi hono no toɓo ndungu way e leydi ni nonne kadi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ene way e windere nde ene way e ɓerɗe julɓe ɓe hono no toɓo ndungu way e leydi ni enen gandi toɓo ndungu no way e leydi ko noon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam way e ɓerɗe julɓe ɓe e mbi bayi holko kewno e ndu lewru o ndu lewru de zakkarna ndu siftini amen bil mahtadi e asli o lasli mo ganda aslil usuli aslil wujudil awwali walla aslil usuli sayyidi ala kulli halin lasli mo ganduɗa lasli ewa gadi ko adi godal o aslil wujudil awwali lasli godal gaddigal ngal woni enen gandi enen lasli meɗen jalten ko e baba adama lasli muɗum ko leydi ɗum ɗon fof noon lasli muɗum ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum woni asli wujudil awwali asli usuli sayyidi kanko woni lasliyejo eyi o wi kanko na sallallahu alaihi wasallam o haali Allah subhanahu wa ta'ala haali hadith kursi kuntu kanzan makhfiyan lam uraf fa ahbabtu an uraf fa khalaqtu al khalqa likay uraf ne waɗi rewaji goɗɗi ne ngari hen ha heewi Allah subhanahu wa ta'ala wi min woni no ngal cuuɗi non ne jinmi andede nde tagmi tagam woni sayyidul khalq woni be fabi arifuni hami andire e mudum fa o joni en gandi fabi o joni fa o joni to dangi abajadi joni fa o joni to bande jeetati ba o joni ko didi yaay o ko sappo ewa sa rendi dum fo ko ma 92 dan gandi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanyum ko 92 wonna sallallahu alaihi wasallam kanyum woni sayyidul khalq e dum woni asl usuli sayyidi kankuna sallallahu alaihi wasallam ruhu makko adi tage e danaga ruhuji kala to alamul arwahi ruhu na sallallahu alaihi wasallam woni bamu baba adam to alamul ajsad non baba adam woni bamu na sallallahu alaihi wasallam bangi balli baba adam woni bam makko e kankuna sallallahu alaihi wasallam non o wi ana min allah wan nasu minni min ko Allah subhanahu wa ta'ala ngummi be ko danagal yimbe be no ngummi ko yam min na sallallahu alaihi wasallam do wi bay wi zakkarana bil mahtadi aslil usuli sayyidi ha joni kadi habibina al mubajjali o zakkarana siftini amen bil mahtadi lasli o aslil usuli lasliyejo kanko nela sallallahu alaihi wasallam kanko lasliyeji eyi aslil usuli so sayyid haji malik haali to e nder deftere mum mimi wa innahu id arada Allahu nash'atana abana min nurihi nuran nabil alamin eyi kanko woni kadi sayyidul khalq kawna sallallahu alaihi wasallam as-sayyid bi maana kanko na sallallahu alaihi wasallam as-sayyid kanko woni ko onon habibina al-mubajjali na Sheikh al-Islam on woni gido meden cubaado do gido men kursudo men gido men teddinaado men habibina al-mubajjali gandi en suyanko wodi gardo e meden wi en ko tanu annabi sallallahu alaihi wasallam namta ko asku mu en ƴewre nangal ko joginɗen fof ndendinan kadam itten dokken dum waddum non ko yidde men en Allah sallallahu alaihi wasallam en ƴewan dum kanyum ala ƴewnon ko yidde men en sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam o wi wa man ahabbani kana ma'i fil janna kala jiddo min sallallahu alaihi wasallam min mo e gondar e der aljanna dum non badirne dum ko yidde en Allah sallallahu alaihi wasallam
won habibina al mubajjali أهلا بالشهر المولد ذكرنا بالمحتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل لم يدر خير الخلق في خلقه والخلق سوى الإله الحق من ملك أو مرسل أفهم ده كوننا صلى الله عليه وسلم وهذه وي قد كان خير مرسل كوننا صلى الله عليه وسلم وني أولاتهم وني o serani kadi on ɓuri moƴƴude e dennagal nelaɓe Allah fof no potirino kad kana khayru mursali ɗum noon ko qabdal wujude al awwali ko adi godal gadigal ngal kad kana khayru mursali o woni kankuna sallallahu alaihi wasallam o sani wonde on ɓuri moƴƴude e dennagal nelaɓe Allah fof no potirino qabdal wujude al awwali ko adi godal gadigal ngal godal gadigal en gandi enen to godal gadigal men ko baba adam noon malaikaji gadi ɗum malaikaji gadino adam kadi ene waɗi leƴƴi goɗɗi kadi adamuji goɗɗi gadinode adama kono enen asli meɗen to banggue asli men to gayen ko adama woni qablal wujude awwali godal gadigal ngal eyyi ɗum waɗi noon kanko nabi sallallahu alaihi wasallam o woni on ɓuuri moƴƴude dendagal nelaɓe kal ko adi godal gadigal ngal eyyi oɗo wi nabi sallallahu alaihi wasallam wi kuntu nabiyan arifan bi nubuwati wala adama wala ma walla kuntu nabiyyan bi nubuwati adam baynal ma'i wa tin o wi min nala sallallahu alaihi wasallam Allah andini kam annabagalam on sanga wa ndiyam ala adama ala o wi Allah andini kam annabagalam ngan sanga ndiyam ala ndo ala to seydi haji malik to wi e mimi wa alama Allahu hadina nubuwatahu wa kana adamu bayna nafsi wan nasam ɗum noon wadde kanko sallallahu alaihi wasallam omo ɓuuri moƴƴude e dennagal nelaɓe fof omo ɓuuri moƴƴude kadi e dennagal wo ko adi godal walam yakun min jandali nden kadi nden on sanga adama en mbino on saha ndiyam akkere ene reñinani foti waɗede tagede adama ko o gan sanga nela sallallahu alaihi wasallam Allah andi ɗum annabagal muɗum wiyama kadi nde sahani hay nde Allah subhanahu wa ta'ala andi nela sallallahu alaihi wasallam annabagal muɗum ndiyam ala wa adama wodani ɗum waɗi kanko na sallallahu alaihi wasallam kanko woni sayyidul khalq sallallahu alaihi wasallam ɗum lam yadri walam yakun min jandeli on saha nden bakkere lataki nden li aslina e laslina salim wala muɗum laslina ɗe muɗum mbiɗen ko adam enen jaltuɗen koye adam noon ko lasli muɗum ko leydi ɗum ɗo fof noon lasli muɗum ko nala sallallahu alaihi wasallam woni lasli muɗum o wi lam yadri noon anda khayral khalqi ɓurɗo moƴƴude tagore Allah o andamo fi khalqihi e tago makko andamo kadi wal khulqi e jikku makko siwal ilahil haqqi so wona Allah dewreɗo gongo on tan woni Allah tan woni gandom e mi bay bat ɗum ko yimɓe tan gandam o yala min malakina aw mursali nelaɓe haqiqa makko kanko na sallah ganda haqiqa makko to banggue tago makko ganda haqiqa makko to banggue jikku makko malaikaji ganda haqiqa makko to banggue tago makko ganda haqiqa makko to banggue jikku makko nonne kadi nelaɓe kadi ganda haqiqa makko to banggue tago makko ganda haqiqa makko to banggue jikku makko ɗum waɗi o wi fa sha'nun ajib wa ramzul habibu lil habib li urfi ghayru muskili ɗum waɗi fa sha'nuhu alhaali makko na sallallahu alaihi wasallam sha'nun ajib ko sha'nu kawniɗo wa ramzuhu jofugol makko na sallallahu alaihi wasallam ramzul habib ko jofugol giɗo ramzul habibu lil habib li urfi ghayru muskili jofugol giɗo wonande giɗo noon to banggue aada ɗum jibaki eyyi enen mbino na sallallahu alaihi wasallam kanko ko habibullah en mbino ibrahim kañum ko khalilullah eyyi hunalika al farqu bayna al habib wal khalil yani bawnun ba'id ceergol goɗɗugal nan lombi hakkude men ala kulli halin habib woni mo ganduɗa kala ko yiɗi ene heɓa ɗum ko alda e ɗaɓɓude khalil mo ganduɗa ene heɓa hunde wondude e ɗaɓɓude so tawi sohli hunde labudde ara ewo ñaago ko yiɗi o totte kono habibu noon kañum noon ene heɓa hunde kala ko yiɗi taw wondani ɗaɓɓude ɗum serni habibu e khalil na sallallahu alaihi wasallam noon kanko habibullah seydina ibrahim kañum ko khalilullah ɗum woni wi yalal imamin mu'tala ka wis ko teddini ɓawi wi yalal imamin mu'tala ka wis ko teddini oɗo almami oɗo tedduɗo towɗo yalal imamin mu'tala ka wis ko teddini oɗo almami towɗo mata ajaba bi bala
adam bi marko no nyalo jibinedam mi ala dum ko gil azal sabu Allah wino alastu bi rabbikum adi wiide bala fof ko ruhu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam do mihrabul wujud do yeso do o dari don Allah wimo alastu bi rabbikum fittano makko adi wiide bala kambe non bala nelaɗo sallallahu alaihi wasallam non annabaɓe defti e bala nelaɗo sallallahu alaihi wasallam julɓe defti e bala annabaɓe o ko heddi ko fof defti e bala julɓe dum woni ben woni baddalu wa ghayyaru ala kulli halin sallallahu alaihi wasallam dum woni wa mata ajaba bala dum woni nelaɗo wi mi woni kawninde gila hucciddema e Allah subhanahu wa ta'ala omo jaabo ɗiɗo konngol ɗum woni mata ajaba bi bala tuma de o jaabi bala cheikh al-islam Allahu son wanano nelaɗo sallallahu alaihi wasallam dama muskila ma dumo ton mana caɗele kadi goƴaji fof ma dumo ton on sang sabu li uzmi sabu mawnude ma qad yanjali ɗum ko feeñe muɗum ɗum woni ko hande ko jiɗɗen addude ɗum ɗo allahumma salli ala sallam alhamdulillah rabbil alamin yewtere nde tonguima kadi a tonguiɗo e jimɗi kalɗaɗi joni ala Allah sallallahu alayhi wa sallam jibinande makko nde hoto o jibina e nokkuji kanko jibina ko makkatal mukarram ɗo no jibina legal wiye shi'ib abu talib nahnoma ko bappaji makko bamma ko cawdiɗo koye legal muɗum wiyama kadi wa shi'ib bani hashim ɗo no woni ɗo jibina eyi ɗon woni ɗo jibina e ɗo legal bani hashim ɗo joni ɓurram ko seeɗa jubbana ene hen nguuram na sallallahu alaihi wasallam sa yiɗi andu toon ruttoye qur'ana nguuram ko fof ko qur'ana eyi no gillima poti e nder qur'ana fof ko noon gillima tolni e nala sallallahu alaihi wasallam e kawna sallallahu alaihi wasallam o jibina ko makka o ummi ɗon o fayi madinatul munawwara ko tono o woni o ummi toon ko ummi makka ko ñalawma altine o yetti madina ko ñalawma altine o wuuri toon kadi ko Allah haaji o rutti kadi ko ñalawma altine kanko na sallallahu alaihi wasallam eyi ɗum woni nguuram makko fof ɗum o joguino ɓesgu Allah kanko dañino ɓesgu dañino ɓiɓɓe jeeɗiɗo ewa tato worɓe e nayo rewɓe ala kulli halin wiyama ibrahima abdoullahi wiyama ko woni kañum woni mawɗo luural ne woni hakkude abdoullahi e zeynab o luural ne woni hakkude mabɓe wiyama ko zeynab woni mawɗo wiyama ko abdoullahi woni mawɗo ala kulli halin wiyama abdoullahi o dañi abdoullahi o dañi mana ibrahima wiyama tayyib woni tahir ɓeɗa tato o dañi ɗumen to banggue worɓe o banggue noon rewɓe ɓe noon o dañi biyeteɗo ruqayya o dañi biyeteɗo ummu kulsum o dañi biyeteɗo zeynab o dañi biyeteɗo fatimatu noon on wonno cuddiɗo seydna aliyu karramallahu wajhu ewa ruqayya noon e ummu kulsum wiyama ɓeɗo ko seydna ousmane ibne affan e oye ko joguino oye rutti kadi na sallah sallam rokkimo o goɗɗo min ɗum yiyat joni suddi makko ɓene ko tonguɗa hen e suddi makko ɓe o dañi ko suddiɓe sappo e goho ko ɓuuri lollude ko won wiɓe e sappo e tati ha sappo e ɗiɗo kono kam ko ɓe nangi ko tonga hen ko sappo e ɗiɗo sappo e goho khadija noon woni mawɗo khadijatu bintu khuwaylid nde khadijatu nde rewi e muɗum ko sawda woni wiɓe ko aissa to ndewruti o resani caggal noon yimmen khadija o resani debbo fof so wona yimmen khadija rutti nde yimmen khadija ruttinde noon nde noon o resi cuddiɗo biyeteɗo sawdatu bintu ama on o adi ƴettude eyyi kono noon on sa ɗum eyyi nana sallah sallam gurnamo jibinandemo ewa ko mi jinno jibinandemo ala kulli haalin ne waɗi fayida e meɗen no feewi nde wonno ko Allah subhanahu wa ta'ala ali mawninde enenne kadi wiyani yen mawnimo ɗum noon ɗum waɗi enen mbaɗen ñane nde o jibinande mawninen ñan ismu nde kadi mawninen machallah joni tata ko hayre gummoron ɗen holno hayrankoɓe mbaɗiranno mawludu nabi sallah sallam gurna mawɗo gurna mawɗo kanko seydi alhaji mouhamadou zeynuddin ba ewa
ñane lewru dari fof ɓe mbaɗano ɗon burdi gila wiyanma goo tan ha ñane sappo fofto sappo e goo sappo e ɗiɗi ɓe mawni wona jamma hirde eyyi emin ƴettano ko ɓe jogui bar mabɓe wiyete bar tawil eyyi ɗum woni ko ɓe on jamma ɓe mbaɗata kadi machallah so ñande hakkille ma nde ɗum waɗa fof ruttoto e Seydi Hadji Malick nde wonno kamɓen eɓe jamma fof ɓe mawninto eyyi ko noon ɓe gorno kamɓe toon machallah eyyi joni galle o ɓesgu galle ngu kanko ceernajo o ɓesgu makko ngu aɗa to gandu men eyyi ɓesgu Alhaji Mahamadou Zeyne e o jeñi ko ceerno Samsuddine rahmatullahi aleyh e ceerno Mannaba ceerno Cheikh Oumar ewa omo joguino ceerno Abdourazak ewa omo joguino kadi Cheikh Mawlud e ɓeɗo kam ɓeɗo omo joguino ɗumen omo jogui banggue rewɓe ɓe e wo Nafisat Alhaji onko Fatimata am Fatimata wonde Nafisat Adjuma Zeyne wonde Saratu Adjuma Zeyne e ne wonde sohna Umm Kulsum anda Ummul Khayr e yummum ceerno Mouhamadou Kamil Baro en eyyi ɓeɗo woni ɓiɓɓe makko e gandumi eyyi woni yimɓe potiri yimɓe Adjuma Zeyne kanko ɗo ruttide won ruttinoɓe hen noon kanko ɗo ruttide hol lumtiɗemo nde ruttinde kanko Adjuma Zeyne rumtima ko ceerno Samsuddine rumtima nde ceerno Samsuddine yeehi ewa ceerno Cheikh Oumar lumtima nde ceerno Cheikh Oumar yeehi noon ewa lumtima o ɓiyi ko ɓi ceerno Samsuddine wiye ceerno Mouhamadou Mansour Ba on lumtima o saaha joni ko wolti on saaha joni kanko woni khalifa yo Allah junno guram ɗam joni duɗe nan toon to hayre to walla eyyi duɗe nan toon fa tabarakallah jangi Qur'an Sharif fof ne jangi toon tabarakallah fof ne jangi toon joni hol gurdam hayre gurdam muɗum so Allah de kam mi wawa wiyen wonno mi jangani tarikh muɗum e ɗum ɗoji waɗi wawa jubbude hen kono woni waɗi kam kuura en fof nan toon machallah kala ko woni e teeru fof nan toon ala ko ala hayre ngo mawni wonko mawnano fewi wuro ngone mawni ɓurɗe mawde nder Fouta e wura kadi waɗa kadi en jeeya kadi gure kadi ɓurɗe kadi ewa ewa waɗede rokkina e nder Fouta hayre law joni noon holno mbaynatoɗa bandiraɓe e min camni gallo kala min juuri min jafnima kadi nde wonno e gona waɓe haalde ewa nde wonno ɗum ɗo ko ƴetta konngol wiidaɗa haala foof ha gaɗa ɓe mbiyata anda ko puɗɗoɗa anda to ɗum ɗo noon kala ko feewi hen ɗo Allah subahanahu wa taala ummiri kala ko manki hen ɗo men nde wonno neɗɗo timmani min camni bandiraɓe hayre foof ewa guila e jinnaɓe meɗen e seeraɓe meɗen camni ɗo ha Madina Gounass en camni ha Tiwawon ha galle ewa Seydi Hadji Malick ewa to galle Cheikh Oumarul Fouti Tall ewa to Ndiassane ewa kadi ha galle Mamoulaye ewa ha Touba ala kulli halin ha Fouta fof no fotirno e galle seeraɓe fof en camni en juurima ha Madina Gounass fof en camni en juurima le limti juula ɗum noon ko almudo moon ɓinguel moon musidɗo moon en camni kadi ceerno Yahya baɗɗo sababu jonde men joɗade men ɗo nde en calmi cuddiɗo o en calmi jinnaɓe de gorko e debbo fof ewa e galle kadi ɗo gonɗe ɗo kamɓe fof en calmiɓe en juurimamaɓe ewa so tawi en mbiyen limtanane wonana en jumre ɗum noon ma tawfiq illa billah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e ceerno men ceerno Mouhamadou Baba en beltima e tawtorede men jonde men hande Dental Dina TV fof yeeɓima kadi eɓe beltiri ko mbaɗɗa ko nde wonno tongude hunde ene weɗi wonande jiɗɗo wawde ɗum taw ene tonggui sara muɗum kadi amin ñaganima Allah nde Allah junno balɗe ɗe ɓeɗe gandal ngal ɓe ƴatugejaji kadi jon kadi jogolno kaɓorɗe ko ceerno men ceerno Abdoul Aziz Khouma kadi konngol kadi inchallah so Allah hokki kadi ƴettu kadi fartan kadi ɓe gartu inchallah dokken golle ɗe so haaji Allah e bandiraɓe sehilaɓe Dental Dina TV min calmini on min juurima on kadi min duwonima on e accugol haaju ene huccite e ayaw ngo ene yeeɓa kadi ko ekko tan gonɗen ñande fof eɗen mbaɗa ekko tan gonɗen so yeehi ha timmi ko jiɗɗi wadde ko
taw kay ngabbi wona umara la goto no wona wonire ni ko ses yarata ngabba yetto ɗo kala no jiɗa tan hunde fuɗɗi tan fuddoto ko goo faya dow e gonnen koye less eɗen ngabba ha ɗo Allah hawri ko haali fof inchallah ni kadi amin calmina amin juuro on amin ƴettoɗon amin jaara on kadi joguino kaɓorɗo tan ko ceerno men ceerno Abdoul Aziz Khouma kadi min mbayni mon ha kadi konngol kadi kala maɗa adduɗo fof tan e sifa no ardi fof kono waɗirte kadi haala ka tongi tan koye jonde nde wa saha jonde nde juuta koye haala he juutirta wa saha haala ka raɓɓiɗa koye golle he raɓɓitta wadde wona enen koye haala he tongoto tawi haala ka kaalawo o ko yiɗi haalde ko gasani e mbawa taƴi haala ka sona gasa soko jolfo o haala jolfo soko haala pular haala pular yo Allah ko en nande e famde assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh